Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal on calminama mo woni mon kala inde ha heeɓi yettode si kala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira so humnude oɗo aadi ɗe tawno fulɓe mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko roɓiɗo jayndeji hono kala ñande altine ha yetti aljuma si kala en calmini on en juurima kono kadi en jetti en jarni caggal nde joguiɗon hoolari kono kadi yidde suɓade Ayaw Pindi TV foof de ko gam humpitade kala e saaha dowuji moon kono kadi e encouragement ji moɗon manam hirjino kono kadi e yettude hani e coftal ngal dokkoten en e kala subaka en calmini on no mbimi ni kono kadi ko salminago julɗo jogui fewde e julɗo bandum so wiide no kewɗen wiide e kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ha hande de yewende ina jokki e plateau kono de yewende ene wayno nde ha tan koye plateau saabu e andude en kala subaka oɗon jogui coftal e huccidde e meɗen sikala ko natande roɓino men jayndeji hono kala subaka hande noon jayndeji leydi Sénégal ne wayno on mbaɗi ko fandu almudo walla mbiyen koko jiiɓodiri moni kala tan ɗo tolni ɗo ko ɗon tigui woni ɗo nayori ko ɗum jeeyi sababu noon e subaka hande o puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jande ne wayno ari koye haaluji gumminoɗo hen hanki ko yewti ko e yidde laamu ngu so ittude walla momtude hono guure mawɗe ɗe ganduɗa ɗe ha tengti noon e wuuro lamorgo ngo Dakar ko wiyete hono mairie muɗum woni ville de Dakar eɗen gandi noon ɗum ɗon jibini hon haalulaji kewɗi e on saaha noon ɓe koliti wonde de ko ɗum gulwulti kono kadi e moni kala ne adda tan no famiri ni ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi ko oɗo galle woni mairie de Dakar e natal mabɓe oɗo subaka hande e on tuma noon Abdoulaye Diouf Sarr ne wayno arti e hono jaggorande hoore leydi ndi Macky Sall so wiide wonde de yoɓe gandu hoore leydi ndi Macky Sall ne wayno oɗo saaha hande hay sinno tawi ɗum ɗon ittama woni ville de Dakar ittama ala foof goɗɗum ko lomtoto on ɗon ville de Dakar Ceerno Bokum koye sengolunde ɓe woni o holliti wonde de ko oɗo saaha mbo kalaten en wayno ko yewti e ville de Dakar ene jogui ko wiyete statut to banggue commune woni hono gueɗal muɗum e ko fate banggue commune aji leydi ɗi kala ɗum ɗon o tumni koye article 165 du code du collectivité territorial hono no wiiri kanko mo ganduɗa ko Ceerno Bokum kono ɗum Diaga Sylla kañumne kadi arti hen no hannirta ni so wiide wonde de so tawi yoga e mairie ji momtama yen pamde dendagal hono commune aji gonɗi e nder jokli leydi ndi kala koko giwata ha laaɓa ceerno ɗin konngudi jaaji omo famna e dalillaji ne tawe e hello 3 e 4 e nde jayde enquête jayde quotidien le quotidien kamne kadi ardi ko ɗin konngudi so wiide wonde momtugol hono guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure mawɗe tawi koye mairuji mumen ɓe kolliti wonde noon komo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr kañumne de ina e tabal kono kadi ina e sikkitare so wiide wonde ina wayno de yo yimɓeɓe paam ko ganduɗa ko woni ɗum ɗon ina wayno ko inde nde tan de ha joni wayloto kono kay wona jokkugol ɗen ɗon golle so wiide makko ɗin konngudi makko jaaji ne tawe e hello sappo e ɗiɗi e nde jayde quotidien le quotidien goɗɗum ko tawete e nder jayde l'observateur ko bruit manam de ko gulali kewɗi kono kadi e fayre mawde woni ko yiya e nder nden jayde nde ari famminde en noon ɗum ɗon koko yiya ko ɗeɗo balɗe ummorade noon e oɗo gorkaji walla mbiyen e ɓeɗo oɗo secte biteɗo hono Bakirou Hou mo ganduɗa kay ko toon to diwan mo Kolda e nokku biteɗo Kabada so yidde wiide de ko ɓeɗo fulɓe ɓe ganduɗa ina kay kolliti wonde ko nelaɗo manam o nela koye ɗemgal makko omo julda hono ɗemgal pular ha tengti to banggue fatiha hani e cimoji muɗum e ko nandi hen foof noon yiyama e ɓoggi karalle kese ɗe e on tuma noon jayde yeehi ha toon gam etade famde holi ɓeɗo wiiɓe kay hol oɗo biɗo manam ko annabi ɗum ɗon noon woni ɓe garti ha joni e famde on mo ganduɗa ko gadiɗo kay tagde on ɗon diine walla mbiyen darnude on ɗon diine o wiyete ko Alhassane Ba kanko kadi e kan ɗon kaaba kaw darni e gonɗon wuuro hani e ko yewiti e yamirde ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e gonɗon wuuro nde catato ɗum hono no kaaba satorte hani e tarade ɗum kono kadi ɓe garti e mayde makko nde o wara tawi ko kural tigui o fella ɓe garti ha joni ko yewti ko e serentagal woni maire ngoɗo wuuro wiyetego Bouroko kono kadi ɓe garti e ko yewti e haare mabɓe yanje nde ɓe cali fanno ko tolni e duuɓi sappo kono ɗum kadi ɓe garti e tarik oɗo biteɗo hono Daouda Ba e ko yewti e banque ji makko to banggue koppareje foof de jayde yanima hen e hello jeeɗiɗi e nde jayde l'observateur ene tawi e nden jayde boros coronavirus ɓe kolliti wonde de kollos koɓe mbaɗi e ko yewti e kewedi ɓeɗo mayɓe teskaɓe leydi meɗen Sénégal kono kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe cellal ɓalli leydi ndi garti hen hono gaddi hen pilñitte ɗe ganduɗa ɓe kay ko konngudi gubbitiɗi moñoji ɓandu ene tawe
e hello tati e nde jayde groupe futur média jayde las quotidien kañum yeehi ko toon to assemblée nationale caggal nde ɓe gooti ɓe kaljiti e oɗo budget mo ganduɗa ko loi de finance 2021 ɓe koliti wonde noon ko top e flop yidde wiide de holtan ha joni ko manam ko rewi hen lawol kono kadi e ko ganduɗa ko ina ɗeeɓi furɗude no fewi ɓe garti hen noon en ɗiɗon on ɗon section ngaji ɗi ganduɗa ɗi juɓɓinama toon wasa tawtorede ɓe ganduɗa ko gayi mawɗi to banggue assemblée nationale ɓe limti ɗum e nder nde jayde tawi koye hello muɗum jeegom jayde vox populi e oɗo subaka hande ari e ko yewiti caggal ndew kay soha lebbi jeegom tawi ha ɗo o suwa tawde ñawere kanko mo ganduɗa ko nanguiraɗo ɓurɗo wawde ƴettade e nder leydi sénégal ɗum saabi noon nguɗo gomo wiyetego frappe kam e yanamar oɗo saaha hande de en jeehi gam fabade mo ganduɗa ko Assane Diouf oɗo saaha noon ɓe eri tan ko yo kay ñaawe walla o accite o hoto e bandiko en Guy Marius Sagna suuti en konngudi wiide won woɓɓe ganduɗa ɓe en ɗo e leydi ndi ɓurɓe wawde ƴettade tawi de kañumen ɓuuri o mo ganduɗa ko Assane Diouf wawde ƴettade kono de ha ɗo pawa ko juuɗe sakani ina jagge kono kadi wiide makko hutortoɓe walla waɗoɓe trafic faux billet et drogue kañumen de ɓuuri wawde hande hono jagguirede neɗɗo mantiniɗo e omo ganduɗa ko Assane Diouf daraniɗo gendi e wiide makko goɗɗum ko tawete e nde jayde vox populi ina gasa kañum tigui jogoro wonde hono débat meɗen to banggue so en gayni e roɓindo jayndeji ko cimtol ngol reporter sans frontiére ɓeɓe ganduɗa noon ko tambiɓe kala ko yewiti ko e sunnade gueɗe jaydiyankoɓe ɓe kolliti wonde de e nder windere nde ko tolni e temetere capanɗe jeetati e jeeɗiɗi jaydiyanke kañumen oɗo saaha hande goni de dumbaɗi woni ene goni e dumbirɗe oɗo saaha hen capanɗe 5 e oɗo saaha hande ina nanga ko wiyete ko otage woni ina e juuɗe wat boniyankoɓe tawi ina mbawna ko jiiɗa wadde kono kadi nayo ina kay majji ɗum ɗo foof noon nde tonggode ko hitande ujunaji ɗe nogas woni 2020 mo gonɗen o jayndel gendire nde Le Soleil nden ɗon arti ko yewiti ko ha joni e jangde alquranil karim e ngal ɗo duɗal ngal ganduɗa caggal jangde ɓen ɗon almuɓe no jiiɗon ni e ngal natal ɓen ɗon almuɓe de ina jangga ko wiyete ko métier beele kay janggo e jaam so tawi gayni rende on qurana kono kadi ɓe mbawa jokkude hono jangde mumen no hannirta ni ha tengti to banggue golle ɓen ɗon almuɓe omo ganduɗa ko Abdourahmane mbo yettode muɗum joftana en ene gasi tawi ko jaayi walla ña holitama wonde de o wi ko caggal kay ɓen ɗon sukaɓe e nder on ɗon dara kankone kadi o darni ko yewti ko e gollorgal métier beele ɓeɗo sukaɓe kay ina guura moƴƴam caggal nde gayni jangde munen alquranil karim jayde libération kañum ne ari koye oɗo noddirteɗo hono contrôleur des impôts et domaine kanko de o saaha hande woni tan e caɗele ganduɗa ɗe mbiyen woni e gueɗe caysa yaago ha tengti to banggue hokkirde jeeyi leydi ene siiɓo koppareje wiyete ko Babacar Dia ɓe kolliti wonde de ko oɗo scandale mo ganduɗa ha hande de ina jokki wadde caggal ndewa kay nanga ko tolni e laabi tati kono kadi omo accite e oɗo saaha noon hanki de o jaggama o waɗama ko wiyete ko déféré manam o nawama dumbirdu caggal nde tuuma eɗen gueɗe hokkirde leydi tawi kadi ko ñembuɗo hono signature ha tengti e ma boy diawo ɗum ɗonne kadi ɓe kolliti wonde de oɗo debbo gonnoɗo e yiilede hono Ndeye Penda Niang kañumen kadi jaggama e on ɗon fannu e oɗo saaha noon ɓe kolliti wonde kalatan de ko waɗanno kanko mo ganduɗa ko Babacar Dia e fannu o ko tolni ɗi laabi limtinɗi tolnino e 3 millions e koppareje CFA ko siiɓi wonande ɓen ɗon loriɓe e fannu ha hande noon ɓe kolliti wonde ko toɓo hono plainte uji ina jokki yande on ɗon Diadia ko kona ɗum jayde Stade Quotidien nde guddirten roɓine men jayndeji hono kala subaka nde ari koye tirage au sort Ligue des champions 8e de finale ɗum ko toon to dunde Europe ko hanki de ɗum ɗon yuɓɓina toon to Lyon tawete ko nder leydi Suisse ɓe kolliti wonde noon ko choc uji manam tan de ko pottite pelɓodiri gulɗe jaw ina paɗa e on 8e de finale e lewru janvier ngal pottiral noon ina hen Atlético Madrid mo Diego Simeone kono kadi e Chelsea mo Edouard Mendy e Frank Lampard ɗum woni ko jiiɗon ni natal omo ganduɗa ko Edouard Mendy gardien de but leydi Sénégal kono kadi e Luis Suarez mbo toon to Uruguay kono kadi FC Barcelone yitodiri e Paris Saint-Germain sehilaɓe jitodiri saabu kay ko Neymar e mo ganduɗa ko Léo Messi guila tan de jayde siftindeni histoire guila hitande ujunaje ɗe sappo e tati 2013 ha ɗo Paris Saint-Germain meeɗani tigui hono wadde éliminé manam yaltinde FC Barcelone e saaha nde ɓe potti ko wayno 8e hani
e quart de finale mo ganduɗa coronal commande woni keblinowo kippo mbo FC Barcelone o hoɗiti wonde de ko ɗum potere no ganduɗa ngal ko capanɗe joyyi woni 50 ko ɗum waɗi ko wiyete ko baalaji timmuɗi no wiiri kanko mo ganduɗa ko keblinowo kippumbo FC Barcelone Neymar ene wayno gagnande muɗum so wiide de Allah dandimo tigui e musiba mbo sikkanno tade kay woni koye ngal helani ɗin kongol makko jaaji ne tawi ende hello ngo e hello jayde witende hono stade kono ɗum Sénégal naɓe ganduɗa keeɓi tigui on ɗon tirage au sort ban Ligue des Champions ina heno mo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye ma tawoye Lionel Messi no jayde wiiri kono kadi mo ganduɗa ko Lum Ndiaye ma jabbo Ronaldo woni Cristiano Ronaldo mbo Juventus ene wayno ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen e kelle gadane oɗo subaka hannde hono no gowɗen wadde kala subaka ha tengte talata ko arde e ko yewiti e fait divers ngol lawol noon ene wayno ko yiɗande hoore mum wona añande bandum tade woni fulɓe mbi kala nokkuɗo ene wayno tekkinta ko banggue muɗum ɗum noon wadde enen aussi en tant que jaydiyankoɓe tekkinen banggue men saabu ngol ɗo oɗo rapport jaltuɗo hanki woni cimtol reporter sans frontiére woni ngu goomu ganduɗa ko winderiyankejo darigo tigui gam étade ha joni fabade jaydiyankoɓe eɗen gandi ko meccal ngal ganduɗa ngal ine heewi ko wiyete risque ene heewi kulhuɗe e caɗele saabu eɗen gandi gaga ko wiyete hono militaire woni ɓe ganduɗa ɓe ko soldat ji joguiɓe fetelaji mumen ina jaaha e champ de guerre woni eko yewti e nokkuji guerre kono kadi ɓe jaydiyankoɓe ina kay tawe ɓe ɗon yimɓe saabu kala to militaire uji goni ina pellodire toɓo kure e on tuma jaydiyankeɗe ɗon ina ɓuurnani guel ɗo wutel ngal ganduɗa ni winda presse donc noon ko yimɓe ganduɗa foof de ko hokkirde yimɓe kabaru ɓen ɗon hannde ɓuuri lorade e nder jokli windere nde so tawi en tumnima e ngol ɗo cimtol saabu e nde hitan tan ko tolni nanggue oɗo chiffre nde limore ko tolni 3 e capanɗe jeeɗiɗi jaydiyanke woni ko on nanga ko wiyete ko hono waɗa tigui e dumbirdu ene sooha sababude yinnode humpidde walla yinnode hokkude kabruji labɓi e on tuma noon woodi weelaɓe kono kadi woodi ɓe beelaka ɓen ɓe beelaka ɓe nanga ɓen jaydiyankoɓe kepta ko mumen ko garno ko filmirde walla ko garno ko ƴettirde haala gam himnude yimɓe humpitade ɗe e on tuma ɓen ɗon daɗani on fannu saabu kay woni mbattidoto ko toon to dumbir e nayo tawi ɓeɗo ko nangaɓe ko wiyete ko otage woni ittade e kono saga munen walla mbiyen wujjade e saaha nde kay tawa ina mbaɗa golle munen nawa hay koto anda to goni ina e ladde ina e dumbirɗe ina e galleji ina won hen koko mbara hani e ko nandi hen kono kadi woɓɓe nayo ɓe ganduɗa ina majji ha ɗo hay goto anda holtoɓe goni donc ko ngol cimtol hande jiɗɗen haalde darde kono kadi e fayida ko wiyete ko hono journaliste woni jaydiyanke eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde ina jaari wattude hakkille no fewi saabu no mbiɗen ni so wonano kamɓe hande ko heewi ma humpo hen saabu ma hunde kew toon to gaabu nokku mo ganduɗa o ko nokku hono Amadou Touré so hunde kewi toon tawi jaydiyankoɓe jahani walla jaydiyanke windani ma saktani walla filmani eɗen gandi pour ɗum nane ga hen e lamorgo ngo wona hunde wemde kono kadi eɗen gandi nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ngala ko wiyete ko internet ɓiɓɓe wuuro ngo walla mbiyen nokkuji ɗi mbawa tigui saktan ɗum windere nde koma jaydiyanke ya ha toon ne wayno filma ɓayyina sakto winda e ko nandi hen e on tuma foof ande en jii won situation ngaji kewɗi hono pewna won guure kewɗe ganduɗa ene jogui caɗele ɗen caɗele ɗe manam donc yo peew jaydiyankoɓe jaaha toon nodde jaaha mbaɗa ko wiyete ko hono pilma ɗum jaltina ɓen kala goƴaji mumen yalta e nder caktirɗe ɗe yalta e nder hono kabrirɗe ɗe e on tuma fotɓe ɗum safude ɓe cafa ɗum ɗon e ɗon wadde firti ko darde ɓen ɗon ina labti ceera e nder windere nde wadde ɓen ɗon mbi sikki eɓe poti jagguirede no neɗɗo mo ganduɗa o comme no neɗɗo foti jagguirede ni kono kay wona hono jagguirede no won hen mbiyata aɗa heewi haala comme elle ka journaliste walla ka penowo elle ka journaliste te kadi aussi hen saahaji fayade mabɓe nde ina wawi yoltude hujjaji mawɗi wadde ko ɓen ɗon hande keddi e juuɗe wat boniyankoɓe keddi e dumbirɗi keddi e ko ganduɗa ko woni e laddeji tuula heela ñamata ko moƴƴi kono kadi jarata ko moƴƴi hakkillaji ne daari ene gacci ɓesguji ene gacci kureji ene gacci bandiraɓe wadde yonti aduna o en tout cas anda faama darde journaliste mbawa waɗede ko wiyete ko hono wiyete ha joni woni rena no hannirta ni woni waɗe protégé kono kadi eɗen gandi ɗo e leydi men Sénégal hokko yowite jaydiyanke walla ɓe ganduɗa ko saktoɓe kabaruji eɗen gandi ko ɗum 4e pouvoir woni so ɓenni laamuji tati goɗɗi ene wayno ko jaydiyanke ɓuuri ɗo hen jogade ko wiyete ko sembe e doole woni to banggue pouvoir donc noon ɓen ina jaari rende e windere nde saabu so wona kamɓe ina gasa aduna o tehmat saabu wonko heewi ko ganduɗa ko hande jomum ne yiiɗi wadde tawi ka hoore leydi walla ka koninke walla ka ministre walla ka neɗɗo simple
neɗɗo wonko jitta wadde kono kula sa waɗi koko saktete hol sakto saktata ɗum ko journaliste baɗo golal muɗum et puis ponnoɗo ha joni mbiyen ƴettede wambe sinke waɗe kala hunde ko on ɗon hande ne wayno dasete aɗuno kadi ne daara nawe ha dumbidu tawi ala foof ko wonno hono darde muɗum so wona hono hokkude kabaruji ɗi saktude kabaruji ɗi andinde yimɓe holko kewi Fongolembi andinde yimɓe holko kewi toon to Wuro Sorogo walla nden Gurel Sorogo ko ɓen hande ina wayno mbatte gueɗe kawtoriɗe wadde musidɓe tedduɓe ko erago fewde e laamuji men Afrique windere nde Sénégal e dendagal to jayndiyanke ɓuuri ha joni hulde to ganduɗa so tawi sakti kabaru walla so tawi windi kabaru walla so tawi ɓayyini kabaru ina jaari hen warede fiyede lebtede nawede e dumbirdu gartire hakkillaji mon gandon ko golle mabɓe goni e wadde jangguɓe hakkillaji munen ina wayno paami holko woni golal jayndiyanke holko foti wadde e holko fotani wadde holko foti saktude e holko fotani saktude ɓen ɗon ina beeli wallodirde saabu woni ɓaade woni ko jiɗɗen ko ɓamtare e ko yewti windere nde sikkala ko yi konnguli mbaynirtoɗon ewɗo subaka hannde en jetti en jarni Mansour Sow alias Thiad ko noonne kadi Amadou Touré to banggue maquillage en jarni bani men debbo Kumbis Babou adi men ko janggo alarba so Allahu lamɗo jaaɓi yo jaam ñallu